Jam Allah hoore men, jam Allah hoore men, jam Allah fini men, musidɓe tedduɓe, tedduɓe Samb. Ceerno amen ko noon, ceerno fof bari ko basi kaagal tawi partout. Ceerno denndaangal tedduɓe, tedduɓe Samb ko noon. E si kala waɗi heen toɓɓere meɗen ni, min ngar heen jooni fajiri. Kadi salminde juuraade noon no waɗi min pindi. Eyi, moƴƴi sanne. E duɗal Ɓale Samb, e toɓɓere men hannde ko Pulaar e Pulareeji e jimi Pulaar. So jeeɗaaji. E Pulareewal gandal ngal, Pulaar ina wiya, so lekki ɓuraani mo darnde, ittantaama naange. So lekki ɓuraani mo darnde, ittantaama naange. Holko ɗum yiɗi wiyde? Bisimilla ma. Toɓɓere ɗimmere nde, walla Pulareewal ɗimmal ngal, Pulaar ina wiya, pullo araani, sabato araani. En mbiɗen Pulaar ina heewi wiyde, walla Pulaar ina wiya, pullo araani, sabato araani. Holko ɗum haalata? Holko ɗum yiɗi wiyde? Bisimilla ma, duɗal Ɓale Samb. Ɗum ɗum toɓɓere meɗen hannde e kuɗol Aduna Fulfulde. Bisimilla. Ɗum toɓɓere meɗen hannde e ceerno men Fattam Laabi. Enen fata. Waɗi jeyanɗe men Fattam Laabi. Bisimilla. Assalamu aleykum, duɗal Ɓaleejo Samb, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Namdaama so on pini e jam, minen ga alhamdulillah, min pini e jam, ko jam ɓolo fini gaay. Calminaali ɗi ndewnaama e seeremɓe galle ɓe haa yetti almuɓɓe ɓe. Min njuuriima. Ceerno mo nin ɗo yeesam ɗo. Ceernaajo a salminaama, a juuraama, a weltanaama, a ñaaganaama Allah ko moƴƴi. Mi salminiima, mi salminii fof, mi juuriima fof. Ceerno yam, a addi ko waɗi faayiida de. A meeɗaani addude ko waɗi faayiida, kono kadi hannde kadi a addi kadi ko waɗi faayiida. Mi ara e toɓɓere ɗimmere nde. Pulaar ene wiya pullo araani, capaato araani. Heewi wiyeede noon tan nde taw ko a faljiraaɗo huunde. So a faljiraama huunde tan wiye, "Ii, jam ko enen tan ngoni ɗo, pullo araani, capaato araani." E toɓɓere heddii nde mi heblonoo ɗum. On calminaama e kuuɓal, on mbeltanaama moƴƴere Allah e men. En mbiyaama bisimilla men, njalten e toɓɓere he, njalten e toɓɓere he, njalten hade men faade e bottaaje ɗe. On calminaama, on mbeltanaama moƴƴere Allah e men. Jam Allah e meɗen, jam Allah e moɗon, duɗal Ɓaleejo Samb, mbaɗon fini. Ɗo ko jam Allah fini, finde. En calmini fof, jaare fof, calmini banndiraaɓe fof. Machallah, ceerno Sine ha tawa ɗo. Min siftori 26. Ko noon tigi, duɗal Ɓaleejo Samb, on calminaama, law leydi ngol. To toɓɓere men hannde ko Pulaar, Pulareeji e jimi Pulaar. So jeyɗo haa joyi, goo, toɓɓere men goo, Pulaar ene wiya, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama naange. Eyi, enen kam ɗo bannge miijo meɗen, firti so neɗɗo ɓuraani ma ganndal waawa rokkude ma, walla so neɗɗo ɓuraani ma ngalu waawa waɗande ma. Eyi, neɗɗo kam ma ɓur ma tan nde waɗan ma. Neɗɗo kam ko ma ɓur ma tan nde waawa kam waɗande ma. Walla waawa jiimde ma. Ɓurema ganndal kam. Parce que kañum waawi rokkude ma ganndal. Ene kam ko ɗum woni heen miijo meɗen. Eeyi, on mbeltanaama no feewi. E to arde Pulareewal pinal ngal, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama. Madam naange, e machallah, ko ɗum firata. Min waɗi faayiida no feewi, e woni tintinta ngam fodde alaa mbo woppi, kono ɓuri yooɗde ko jogiiɗo. Machallah. Taw noon so a ɓuri, to ɓurɗaa ɗo, ko ɗon mbaawɗaa wallirde. To keedɗaa ɗo, gooto fof ko ɗon waawi wallirde. Machallah. Waawi wallirde tan ko to heedi ɗo, e fodde mbaawka muuɗum. Machallah, waɗi faayiida no feewi. Ewa, ngal ga noon kadi en ngannda ko ngal firata so ko Allah. E mbeltanaama no feewi. E Pulaar ene wiya pullo araani, capaato araani. Eeyi, e miijo meɗen, e so tawi woni yimɓe njooɗiima, so huunde majji hakkunde yimɓe walla wujjaama hakkunde yimɓe, e yimɓe mbiya so pullo araani, pullo araani, capaato araani. Eeyi, firti ko won ko nawaa ɗoon. Eeyi, wadde. Eeyi, mbeltanaama enen kala. E jam ñalle men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe horsuɓe duɗal Ɓale Samba, en kinnaama, en koofnaama, moƴƴere Geno ñaaganaama, en kinniren ngo kala, e njetti denndaangal banndiraaɓe tawaaɓe ɗo. En ndewni koofnaaɗe e seere men tedduɗo, ceerno men ceerno Sane Abdoulaye, e ceerno men ceerno Adama Niass, e denndaangal seere men tawateeɓe ɗo. Kinnaama tedduɓe, beltanaama no feewi. E ceerno Ousseynou weltanaama kadi, en njeeyi inchallah toɓɓe ɗe, e waɗi fayida no feewi. Hannde ko Pulaar e pulareejo e jime. Machallah, waɗi fayida no feewi. Ma en ngar heen, ngaddan e miijo men. Eɗen mbeltanaama kadi, e njettiren ngo kala. E toɓɓere adunere, Pulaar ene wiya so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaa ma naange. E machallah, e hakke yiyannde meɗen enen, e so neɗɗo so ɓuriima ganndal, ene waawa ma rokkude ganndal. E so neɗɗo ɓuriima, ka ko waawa ma ɓurde fof, ene waawa ma rokkude. E so ɓuriima ganndal, waawa ma rokku. So ɓuriima ngalu kadi, ene waawa ma rokku. E hakke miijo meɗen, ngarten e toɓɓere. E jam ñalle mon, duɗal Ɓale Samba, ñalle jam. Calminaama e kuuɓal, ñaaganaama Allah moƴƴere. E ceerno Alhuseyni, a salminaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. E ceerno Alsan Diallo, salminaama. E ceerno Arbil Diallo, salminaama, Arbil Dia, salminaama. Ceerno wonɓe ɓe fof calminaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. E min ne mi ara e pulareeje ɗe. Eey, o wii to lekki so ɓuraani ma darnde, ittantaa ma naange. Eey, min kam to yiyannde-am ko neɗɗo taw o nafataa ma to bannge ɗi fof. Alaa fof ko nafata ma, wonaa to dokkal, wonaa to ganndal, alaa fof to nafata ma. Eey, min kam ko ɗum piranmi, fof alaa ko nafata ma. Ewa, pullo araani, capaato araani, ko eɗen njooɗdi ɗo, ko en ɗiɗo walla tato. Huunde majji hakkunde men, mbiyen pullo araani, capaato araani. Firti ko hakkunde men tan foti wonde. Calminaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. Calminaama duɗal Ɓaleejo Samba, mbiyam jam ñalle mon, ñalle jam. So ɗen celli, alhamdulillah, minen kam, machallah, inchallah. Jamini seere mbiya almuɓe. Pulaar e pulareeji. E mbiɗon so tawi lekki, so ɓuraani ma darnde, ittantaa ma naange. E nde wonno neɗɗo, so alaa ko ɓurma, alaa ko waawi moƴƴirande ma. So ɓuraani ma ganndal, o waawaa jannginde ma. So ɓuraani ma ngalu, o waawaa o nafqude ma. So ɓuraani ma neɗɗaagal, o waawaa kadi suurde ma. Ewa, donc konngol ngol ne yaajirama, calminaama, njuuraama. Eyi, jam Allah ñalle men, musidɓe tedduɓe, musidɓe hoore suutateeɓe duɗal Ɓaleejo Samba, en calminaama, en koofnaama, en calminii fof, en mbawi kuuɓal sikkalaagal Allah e paltoor. En koofnaama, en mbajjiri waɗen en jam, en ndeni calminaade sene men tedduɓe, hoore suutateeɓe, jinnaaɓe men, miñiraaɓe men e mawniraaɓe. En koofnaama enen kala, en mbawi kuuɓtini, mbajjiri waɗen en jam. Eyi, machallah, fuɗɗi ɓaarde heen ɓe mbeltanaama sanne sanne, e waɗi fayida no feewi, kadi eɗen cabbi caarde heen ɓe. Ɓe ngadda heen jiyanɗe maɓɓe, e machallah. Kadi denndaangal jogiiɗo yimre kadi wawi addande yimande en. Bismillah men. Assalamu aleykum, duɗal am, duɗal Ɓaleejo Samba, on calminaama laawol gongol, on mbeltanaama. Ayi, audio ji am ɗiɗi ndewino ɗoon, kono kadi mi restiriima ɗum. Mataw ko baɗɗiiɗo yanata, haala ka wonaa noon njiɗirnoomi. Anndi mbiyataaɗo huunde fof e aduna haala ne saɗi. Ceerno Alhuseyni, salminaama, a juuraama, ñaaganaama Allah moƴƴere, ñaagaama yaafuya no feewi e audio ji ɗiɗi ɗi. Eey, kay. Pulaar ne wiya, Pulaar araani, capaato araani. Enen nde eɗen keewi wiide ɗum, so tawi neɗɗo faljiraama huunde, yiiliima, ronki yiwtude, weyi jam, Pulaar araani, capaato araani. Enen ko ɗoon haqqillaaji men nanngi ɗoon. Eey, a salminaama, heddi ko haa mi heblo. Mi salminii fof, mi juuriima fof. Eey, ko ngannduɗaa ko ne waɗi faayiida, machallah. Waɗi faayiida, machallah. On calminaama e kuuɓal, on mbeltanaama. Mi salminii fof, mi juuriima fof. Moƴƴere Allah e men. Assalamu aleykum, duɗal Ɓaleejo Samba, calminaama laawol gongol heen. Eey, ko noon, Ceerno Alhuseyni Diallo, weltanaama. Naamnde ma Pulaar ɗe. Nda Pulaar ne heewi wiide, so lekki ɓuraani mo darnde, ittantaama naange. Ɗum holko yiɗi wiyde? Ɗum yiɗi wiyde tan, so neɗɗo ɓuraani ma ganndal, so en nawi bannge yimɓe to, to bannge yimɓe to, neɗɗo so ɓuraani ma ganndal, waawaa tottude ma ganndal. Walla neɗɗo so ɓuraani ma needi, waawaa tottude ma needi. Eyi, wadde neɗɗo ko ma wayno dal neɗɗo, ko mo ɓur ma, nden geɗel ngel ɓurdu ma ngel, o itti heen o rokku ma. Tawi alaa ko ɓur ma, alaa ko waawi wallande ma dal. Eyi, geɗel ɗimmel ngel, Pulaar ne, geɗel ɗimmel ngel, Pulaar ne wiya, Pullo araani, cabaata araani. Pullo araani, cabaata araani, ɗum ene heewi wiyeede pour so a majjiraama huunde tan, wiya ijjam, ene wona, Pullo araani, cabaata araani. Eyi, ngona yiilaade ɗum noon, aɗa wiya, Pullo araani, cabaata araani. Eyi, on kam mi anndaa kam ɗum ɗoon kam ko firtata. Assalamu aleykum, Duɗal Ɓaleejo Samba, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama, onon jippinɓe ɓe fof, on calminaama, calmini seeranɓe meɗen, Ceerno Alassane Diallo, Ceerno Aliou Seyni, Ceerno Adama Niass, Ceerno Arabel, onon fof on calminaama, on mbaɗaama ziyaara, mo limti juuma, almuɓɓe kadi ko noon. Machallah, toɓɓere nde waɗi fayida. Eyi, mamin ngarti heen jooni, so Allah jaɓi. Ceerno Aliou Seyni, salmitaama. Min nani hon ngadduɗaa ko waɗi fayida. Lekki so ɓuraani ma darnde, ittantaama ɓuuɓri. Ɗoon de ko Pulaar. Neɗɗo so nafaani ma, woto tampin. So hokkaani ma, accu njeeda. E ɗum kan, kadi Pulaar o ne firti ko heewi. E yo Allah waɗ jam tan. E so a nani kadi Pullo araani, cafaata araani, tawan won ko joginɗaa jooni jooni tan ndonka yiide, tawan keewal min jam kono yaawi koy. Pullo araani, cafaata araani tan mi ronki yiitude. Ɗum taw won ko paljirɗaa tan a ronki yiitude. Ɗum ko nande majjere tan, taw majjere yaawnde. E majjere yaawnde ɗum waɗata noon. Aɗa joginoo huunde ɗo jooni jooni tan ndonka yiitude, mbiya ɗum koyne yaawi, Pullo araani, cafaata araani. Ko noon, Allah waɗ jam. Jam Allah ñalle men, jam Allah hiire men. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe musidɓe horsuɓe, en calminaama innde, manaama jettooɗe, mo woni e men kala kadi salminaama, taw ko calminaali tedduɗi, ceniiɗi, uurɗi, sikke alaa ɗo fidde ɓuri luggitde e nder ɓernde, muraade men fayde e mum. En calminii denndaangal banndiraaɓe en taweeɗo e Duɗal Ɓaleejo Samba, banndiraaɓe rewɓe, banndiraaɓe worɓe, mo woni e men kala kadi salminaama, taw ko calminaali hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, hakkunde giɗo e gijiraaɗo, hakkunde sehil e jaadiiɗo, hakkunde ceerno e almuudo. Sikke alaa, haalde welde ko haalde faameede ɓuri saɗde, haalde faameede fof e saɗde ko haalde ko nafata ko ɓuri tiiɗde, haalde ko nafata fof e tiiɗde ko haalde Allah ɓuri tiiɗde. Yo Geno newnan en haa mbaawen haalde, kaalen ko ina nafa, kaalen ko ina naftore, kaalen, kaalden sibu mbajiri. Pullo ko leñol, Pulaar ko ɗemngal, kono yumma Pullo e Pulaar ko ganndal. Mo añi ɓureede darano foteede, mo añi halfeede darano rimɗude, mo añi rimɗude jappeeje e dow keesi mum ene foti salaade, nde wonnoo wawde ndiyam haɗata yoolaade, yiɗeede yimɓe kadi haɗata maayde, heewde ɓinngu suudu baaba haɗata yaade. En kinnii fof, en koofnii fof, en calminii denndaangal banndiraaɓe ɓen taweeɗo e Duɗal Ɓaleejo Samba onon kala, ko aldaa e limtude juum. Eyi, machallah, Ceerno Aliou Seyni, a weltanaama kaaɗtudi e aadiyankaagal ma timmungal, tuma kadi nde ngartuɗaa, ngaddanɗaa en kadi ndee ɗoo lowre Fatam Lamir, heddotoo ko hakkillaaji ndaña fartaŋŋe haalde heen walla ndonka, kono kam, e kam so Allah ina waɗi ko haalaa heen haa heewi. E enen noon en ñaagii yaafuya kaaɗtudi, nde wonnoo hannde gila subaka ngonɗen koye rondaade. Eyi, ma toon ni haa jooni en cuwaa jippaade sabu ko e classe ngonɗen ni, ko ngonɗen ɗo taw ni. Eyi, ma en ngarten tan hokkude en miijo men, ga so wonde en mbaawa rokkude en banndiraaɓe ɓe ndokkaani heen taw ni. Eyi, ko noon tigi ngadduɗen ma to arde koye pulareewal gaddanal ngal. Biingal, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama naange. Eyi, holko ngal ɗo pulareewal maandi? Eyi, ngal yiɗi tan wiyde e tonngol ko neɗɗo walla neɗɗo, mbiyen tan neɗɗo, ngartiren ɗum e neɗɗo. Sabu ka, ɗe pulareeje ɓuri newde kaalata ko haala yimɓe. Mbiyen tan neɗɗo rokkata ko jogaaki. Eyi, neɗɗo waawaa rokkude ko jogaaki, o waawaa rokkude ma ko alaa. Firti kala ko neɗɗo ina hokku ma, tawata ko mo jogii ɗum. E neɗɗo so tawii wii ina rokka ko jogaaki tan, heewi wonde ko pulareewal gonngal wii ko, wonata ko homo wonkinii ko wonaani naamnde ko jogaaki ma taw. E firti so tawii neɗɗo wii ina rokka ko jogaaki tan, heewi addude ko caɗeele. Ɗum woni so tawi lekki seɓaanima darnde, ɓuraanima darnde, waawa ittande ma naange, wadde hokkataama ɓuuɓri. So en njaari noon e fannuuji baawɗi wonde fof, kala ko neɗɗo ina rokka tawata ko mo jogii ɗum. E firti so tawi neɗɗo ina rokka ganndal, tawata ko mo jogii ganndal. Ewa, ɗoon ɗo ngarɗa noon ɓurɗo ma ganndal, firti ko way kono a alaani ganndal e yeeso mum. Wadde firti ko oon a waawa rokkude mo ganndal, sabu kanko ɓurma humpito, ɓurma jogaade ganndal, a waawa rokkude mo. So a yiɗi rokkude mo ganndal, ko ma ɓura mo ganndal, njogoɗa ko alaa, nde mbaawa rokkude mo ganndal. Eyi, ko noon ne, so en njaari jawdi, ko hono noon, so tawi neɗɗo ɓuraani neɗɗo jawdi, waawa rokkude ɗum jawdi. Firti ko kala kaɗa waɗana neɗɗo o e bannge naftude mo nde, ɓuri heewde heen hawo faarnoro ɗum, wonata ko taw ko aan ɓuri mo oon bannge. E taw ko aan ɓuri mo oon bannge, ko ɗum woni, ko ɗum yiɗi wiyde. Eyi, wadde firti ngal heewi arde tan, ngal heewi yande ko ɗo neɗɗo sikki alaa holli yo ree walla yiɗi fooɗanaade heen sahaaji ko woodaani e muɗum, e o jaaɓtire hono noon. E o yewtu tan mbiya aɗa rewa e neɗɗo, aɗa fawa ɗum ɗo yettaaki. E wooda jiɗɗo noon wasiyaade ma, ya anndu ɗo paaɗa to alaa ndiyam, yiɗa hollirde mo ɗum. E o wiima ya anndu lekki so ɓuraani ma darnde, ittantaama ɓuuɓri, e walla ittantaama naange, njaafoɗon. E o firata ko oon mo neɗɗo mo ndewɗa o jogoraani ñawndande ma saɗeende nde njogiɗa nde. E wadde firti ko so tawi aɗa jogii saɗeende, so tawi ko ŋakkere kaalis njoginɗa, e poɗɗa rewde ko e neɗɗo ɓurɗo ma kaalis, mbele walluma daña kaalis. So ŋakkere ganndal humpito njoginɗa, poɗɗa rewde ko e ganndo mbele walluma. E kono so tawi a jogiima ɗee ɗoo ŋakkande fof, so ŋakkere ko waawi wonde kala, so ŋakkere haqilantaagal nguurndam, so ŋakkere, so ŋakkere, so ŋakkere, e o ɗum firti ko so tawi a rewi e oon jogiiɗo hono saɗeende nde njogiɗa nde, ina yiilo dañaani, firti kono kadi tampin hoore ma tan a wonaa keɓoowo. E wadde firti neɗɗo waawi wallude ma ko ɗo ngannduɗaa ɗoon ɓuriimo ɗoon, kanko ɗum natti wonde ngoƴa makko, omo jogii e ɗum, wonko Geno fecci mo e ɗum nde waawa wallude ma haa daña e ko njiilotoɗaa ko. Eyi, ko ɗum ɗo woni tan ko paamɗen ko ngal maandi. E ngal ɗo kadi eɗen mbaawi wiyde renndo ngo fof e ley faami ngal. E machallah, yimɓe fof kaali e maggal. E enen kam hakkimiiji men. E gonngal ngal noon, ene gasa wonde hay so angal faama ene ŋakki seeɗa. E miijo men noon ko miijo tan ndokkaten, sabu ɗee ɗoo pulareeje alaa ɓurɗo ɗo neɗɗo. E gooto fof rokkata heen ko miijo mum. E kadi ko enen fof poti e ɗemngal ngal. Hay so won ɓuroowo ɗo neɗɗo humpito kam, a adaaki ɗum haalde ɗemngal ngal. E wadde firti ma adaaki haalde ɗemngal noon, a waawa wiide aɗa haala heen ko haa cikka ko kaalta ko, ko aan tan anndi ɗum waawa wonde. E neɗɗo gadiiɗo mo haalde ɗemngal haali gila jibinaaka walla ko nanndi heen, ne waawi wonta won ko anndi heen tawa anndaa. So en ngarii e pulareewal ɗimmal ngal, ngal wi, jami, mbaɗɗa? Ngal wi ko pullo araani, capaato araani. Tigi. E heewɓe kaali ɗo mbi ko eɗen njooɗinoo ɗo, tan wooda ko majjiri en ɗo, mbiyen pullo araani, capaato araani. E firti kam, onon kam, onon haalɓe ɗum ɓe, mbiɗon tan ko pullo e capaato ngoni wuyɓe. Ɗum kam noon mbiɗon. Ɗum kam paamon haa laaɓa seeɗa. Eɗen njooɗinoo ɗo, eɗen njoginoo ɗo kaalis, en natti yiɗde kaalis. Ii jam, pullo araani, capaato araani. Firti ko pullo gujjo araani, capaato gujjo araani, wadde ko ɗo woni. Eyi, ko ɗum kam mbiɗon onon. Eyi, kono noon, eɗen anndi ma en ngarten tan e miijo men, inchallah. Hay so mbiɗen anndi muuse yimɓe haalɓe ɗum ɓe, neɗɗo fof ɗo haalde tan ɓernde mum ƴooga wonde min de ngom ko wiide pullo gujjo. Eyi, hay so ko goonga kam welaani haalde. Eyi, o biiɗo pullo gujjo kam on yejjiti harmeeji jeeɗiɗi ɗi. Harmeeji jeeɗiɗi fulɓe wiino min kulata, min penata, min ndogata, min jamfata ko min ɗawata, min taƴata enɗam, min ngujjata, min ceerata ko min dañi fof, so bone, so jam ko min renndo, min. Eyi, ɗiɗon harmeeji jeeɗiɗi kam fulɓe ne kuɗortono ɗumen. E tigi, so tawi en ngari e pulareewal ngal, alay sago wone pulareeje ne waɗi tan aslan ɗo ɗe njani, alay sago ɗon annde holko addunode ko. So huunde ma annde holko limno ɗum. E ngal ɗo pulareewal en njañata koye maggal, ne gasa wonde so tawi ngal yaña, ma won ko ngal feññini, taw won ko ina fonno, ko ngal feññini ko ina fonno wallitde kanko neɗɗo ɗo ngal ɗo ñallal o. Eyi, wadde en mbaawa yañade maggal, kaalten tan e maggal ko seeɗa, en meftan ngal tan. Eyi, o ƴetteten tan ko seeɗa weendu Meel, woni weendu Meel, so wiyaama weendu Meel woni Aleek. Aleek hannde ɗo yimɓe heewɓe nganndi paarnortoo ɗo, won wiyooɓe innde Aleek nde ko innde Pulaar, hay so ni ne metti haalde seeɗa. Eyi, Aleek, ɓe mbii firti ko eelaango. Eyi, weendu ndu wiyetenoo ko weendu Meel, weendu Aleek ndu wiyetee ko weendu Meel. Wiyetenoo ko eelaango. Eelaango, so a nanii eelaango, woni eelaango baali, woni dillere baali. So a nanii Dillere baali sawlaango ngo, wuuɗaango ngo tan no dillirta baali tan, keewal mumen no meemirta ɗo gootel ni, watta ko eelaango. Wadde ɗum nden wiyeteno ko weyndu eelaali baali. Firti weyndu so a joltiri e mayru, hakke baali keewɗi waawde joltude ɗoon, nanta tan ko eelaango wooto. Ndu wiyeteno ko weyndu eelaango baali. Jooni noon mataw a eelaango rewi haa ñeewi, haa ñeewi, haa wonti aaleega, aaleega, aaleega. Koye nduɗon weyndu, ko ɗoon woni ɗo fulɓe wiyeteeɓe Jaawɓe Konno. Ewo, ina gasa wonde kaaɗon tumaare ko e sahaa biyeteeɗo Yero Arɗo Diiɗe. Yero Arɗo Diiɗe ko on woni nden, woni arɗo, kanko wonno arɗo, sabu bannge fulɓe mbiyetee ko arɗo laamotooɗo mumen. Fayida haala ka e tonngol, ko safalɓe njamfiima ɓe ɗoon, njani e maɓɓe, kamɓe fulɓe ɓe wonnooɓe ɗoon ɓe. E sen tonngi tan, mbiyen Jaawɓe wonnooɓe ɗoon ɓe, ene waawi wonde noon kam so mi wii Jaawɓe taw hay njaata men walla heen nana heen. Kamɓe Jaawɓe wonnooɓe ɗoon ɓe kam safalɓe piiɓe tan haa ɓe ndoggi. Ewo, ko adii ɗum noon, kamɓe Jaawɓe wonnooɓe ɗoon ɓe taw ko ɓe haɓtuɓe e koye maɓɓe, haa ɓe mbaɗi suutiiɓe. Ko ɓe haɓtuɓe e koye maɓɓe, kamɓe Jaawɓe ɓe, haa ɓe mbaɗi suutiiɓe. Ɓeen suutiiɓe ɓe ko mbii ko fulɓe heewɓe, yetteteeɓe ko wayno Bari en, Ba en, Jallo en e ko nanndi heen. Ko ɓeen ngoni suutiiɓe mbii wonde laamoto wonata arɗo tan ko yetteteeɓe Jah. Ewo, laamoto tan ko Jah. Ɓe mbii tagi Jah tan laamoto, kamɓe ne ɓe cuutii ɓe njehi. Ɗum woni haa ɗo jooni eɗen njogii hinnde fulɓe wiyeteende hinnde suutinkooɓe. Ɗum woni ko addi suutinkooɓe ko. Ewo, ɓee ɗoon noon suutinooɓe ɗoon e Jaawɓe njehi, immi ɗoon, immi ga ɗo rewo, parce que so en ƴeewi Aaleega to woni ga ko rewo, e bannge Daande Maayo. Paati to ɗo Daande Maayo, kottoyi toon kamɓe suutiiɓe ga en ɓe, ɓe njehi ɓe koɗoyi Daande Maayo. Ewo, nden ɓe ngari ɓe koɗi Daande Maayo, heddiiɓe Jaawɓe keddiima Weendu Meel. Safalɓe noon yen njani e mumen ga, kaɓi e mumen, walla ruggooɓe njani e mumen, pooli ɗumen. Ko heddinoo e ɗoon ko foolaa ko, kañumen ne dogi. Nde dogi nde ari haa ɓennitii ɗo ɓee ga fulɓe suutinkooɓe ngoni, ɓennitii ɗoon, woni ɓennitii Daande Maayo, fayi Dagana. Ɓe koɗoyi Dagana. Woni ɓe ɓennitii fulɓe wonɓe Daande Maayo Fuuta ɓe, ɓe ngontoyi les mumen, ɓe paati Dagana. Ewo, heddii hankadi bannge Aaleega o, heddii toon safalɓe. Jooni noon safalɓe ɓe mbatti immaade Aaleega, ngara Daande Maayo ga ngujja. Ewo, kamɓe fulɓe dognooɓe payi Dagana ɓe, so ɓe immitiima toon, ɓe mbiya mbaɗa konuuji, so ɓe ngarii ɓe kaaɗa Daande Maayo kadi ɓe ngujja. Jooni noon kamɓe fulɓe heddiiɓe Daande Maayo ɓe, so tawii neɗɗo majjiraama huunde, waɗte ko sagata mbiya yo njah bannge rewo dow, ƴeewa so tawii njiyata batte safalɓe ɓe ina telliti ngarti les. Mbiye ƴeew mbele njiyata batte safalɓe ina ngari e Daande Maayo. So tawii ɓe ƴeewi ɓe njiyaani fof batte safalɓe ina ngari, woni ɓe njiyaani gelooɗi ina telli, walla ɓe njiyaani koyɗe, walla ɓe njiyaani tan ko batte kam ko immiri rewo ne ari, ɓe nduttoto les, ɓe paya Dagana. Ɓe ƴeewa so tawii ɓe njiyaani batte fulɓe koreeji maɓɓe ɓennunooɓe Dagana ɓe ina ngarti kañum en ne kadi. So ɓe ƴeewi ɓe njiyaani batte ɓe ne ngari, ɓe mbiya, "Ahaa de, fulɓe ngaraani, safalɓe ngaraani." Wadde pullo araani, capaato araani. Firti ko njiiloɗee ɗo e nder reedu Fuuta ko ɗo tan woni, so a yaa taw. Ɗum woni ko addi konngol ngol ko. Ewo, safalɓe woni safalɓe heedɓe Aaleega ga ɓe, immotooɓe ga tellitoo Daande Maayo. Fulɓe ɓe woni fulɓe dognooɓe Aaleega ndutti Dagana ɓe, ɓeen ngoni ruttotooɓe ngarta e Daande Maayo. Ɗum woni ko addi konngol ngol ko. Pullo araani, capaato araani. Eyi, ko nii woni faayiida haala ka, ko ɗo ngol ɗo konngol ngol woni ngol yannoo. Eyi, ko nii woni nanirɗen mawɗo o, ko nii woni no wiirnoo en. Eyi, ko feewi heen fof koɗo Geno, ko ooñii heen koɗo men. En tout cas, ko nii woni nanirɗen, ɗum woni ko addi pullo araani, capaato araani. Ko addi wiyata pullo araani, capaato araani ko fulɓe, kono kadi ko fulɓe heddinooɓe e Daande Maayo ɓe. Ewo, pullo mo mbiyata araani o ko pullo keddinooɗo rewo dogi haa ɓenniti fayi Dagana o. Capaato araani ko capaato poolnooɗo pullo heddii dow o. Eyi, ko nii woni no wayi. On kinnaama noon kala, so on ko ani weñi koɗo men, so on ko nani sañi faami ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Duɗal Ɓale Samba, on calminaama laawol ngol, machallah, Ceerno Alsan. Min de min nganndaano, min tawi tan ko Pulaar ne wiya pullo araani, capaato araani. Mi tigi o mataw noon ko nguyka. Njiiloɗaa kaake ma yiyaani tan, wiya mataw pullo araani, capaato araani, holko nawata ɗum jooni? Wallaahi ɗum min njaarno, kadi ko ɗum min nanirno. Machallah, waɗi faayiida. Ɗo kadi ganndal dañaama heen. Yo Allah yoɓ moƴƴere, wallaahi, min paami jooni han. Jallo Jeeri, moƴƴere Allah ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duɗal Ɓaleejo Samba, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. E machallah, on mbeltanaama kadi, machallah, e ñalawma men hannde o, e 10 jolo o. Machallah, hannde ko Pulaar e Pulareeje e jimi Pulaar. So jeyɗo haaji goo, Pulaar ina wiya, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama naange. Holko ɗum yiɗi wiyde? Eey, ɗum kam fawii tan ko bannge, so en njaarii bannge nafoore. Bannge nafoore, so tawii ko ɗum ganndal, so tawii ko ɗum doole, so tawii ko ɗum koye nafoore tan artata, koye bannge, so tawii koye bannge waɗde. Ewa, kala ko, so neɗɗo ɓuraani noon, waawataa wiyde ene waɗana mo ma ɓura, nde waawa waɗande mo ɓuri o. So tawii ko ganndal, ko ma ɓura mo ganndal, nde mbaawa rokkude mo ko poɗɗa rokkude mo, hay sinno noon ko alkulal A. So tawii a ɓuraani mo anndude alkulal A ngal, a waawataa rokkude mo alkulal A ngal. Ɗum ko yeru. Ewa, so tawii ko bannge jogogal, neɗɗo waawata waɗande tan ko mo ɓuri bannge dañal. So tawii ko to bannge doole, a waawaa wallude bannge, so wonaa taw ko mo ɓurɗa, a waawaa toŋtude so wonaa mo ɓurɗa doole. Eey, ɗum kam ko bannge, ko alay sago wooda ko joomum ɓuri. So tawii en ngartii bannge neɗɗo, so alay sago wooda ko joomum ɓuri, nde waawa wallirde toon. Firti kon, lekki ngi, so tawii ɓuraani mo darnde, e waawataa jiimtude mo haa waawa hokkude mo ɓuuɓri, ko noon paamirɗen. E ko faati e ɗi pulareewal ɗiɗaɓal ngal, pullo araani, capaato araani. Ɗoon kam keewɗen haalde tan ko bannge ko falji. So huunde falji tan keewɗen wiyde ko pullo araani, capaato araani. E ma taw pulareewal ngal, nde ngal yanata ngal, nde ngal yanata nde, ko ma taw on sahaa fulɓe ɓe walla safalɓe ɓe ina ŋakki nuunɗal, ne ŋakki to bannge mumen. Ko ɗum bannge, ɗum paamɗen heen. Ene waawi taw ko on sahaa nde ngal yanata nde, e nuunɗal ene ŋakkunoo to bannge fulɓe ɓe walla safalɓe ɓe. Jooni noon, kala ko falji wiyee pullo araani, capaato araani. E ko noon paamirɗen ɗum kam. Waɗi. Assalamu aleykum, Duɗal Ɓaleejo Samba, on ñalle jam, oɗon celli jam ñalto, alhamdulillah. Kadi ko jam ñalle ka, jiɗɗe nanɗe fof ko jam, yo jam duuma e denndaangal winndere fof. Calmin njuuri on, ceerno men e almuɓɓe fof, en ngoppaani hay gooto. Sikka alaa en mbayri ɗo kono waylaare wooda heen. En calmini dingiral ngal fof e kuuɓal kadi toɓɓere, kadi baɗɗe nafooje nan ɗo. Eɗen heen ponno arde gila subaka kono mataw en keɓaaki. Ka jooni mbaawaten heɓaade. No wayi noon toɓɓe ko ponnoɗe haaleede fof ko seernaaɓe woɓɓe kaali. Ɓe mbi kadi ɓe njaaraama kamɓe ne on bannge. Calmini dingiral ngal fof ngarten. Pulaar ina wiya, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama naange. Ɗum ko yiɗi wiyde. Eey, ko noon, njaaraama. Ɗum de mataw seernaaɓe njeewti ɗum fof, majji fof haa ɗum laaɓi tas. Eey, kono enen ne ngarat tan, ngadden heen seeɗa kam e miijooji men. Hay so tawii en ngonaa annduɓe ɗum worooni, kaalen kam hono paamirɗen ɗum. Eey, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaama naange. So en ngartiri ɗum to bannge neɗɗo ga, neɗɗo mbo ɓuraani ma ko waawi, heewaani ma wallude e ko ngannduɗaa. Neɗɗo mbo ɓuraani ma ko waawi, heewaani ma wallude e ko ngannduɗaa. Walla taw so etiima wallude ne, ittantaama joote. Eɗen ɗum paamira noon. Kadi heen ronto kadi to bannge neɗɗo ga, gila e jaŋde ga haa e kuutondirgol ga. Sabu neɗɗo mbo ɓuraani ma ganndal, on waawataa ma ittude kumpa, on waawataa ma ittude majjere, wadde waawataa ma surande kindi kadi waawa ma ittande naange. Eey, wonande no paamirɗen ɗum. Banndiraaɓe enen fof ngari heen hanti kam laaɓi tas. Kono enen ne ko ɗum ɗo woni ko yiyannde men njoginɗen heen. Ngarten kadi toɓɓere wonde. E Pulaar ina wiya, pullo araani, capaato araani. Ɗum kam, siko Allah, min kam mi anndaano ko ɗum firata ni. Mi anndaano ko ɗum firtata. Siko Allah, wallaahi. Heddi noon ko Ceerno Alsan won ko haali, ko won ko haali heen kadi, en paami no haaliri ni. O jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Denndaangal duɗal ngal fof kadi jaaraama. Eyi, to bannge jime noon kam, min kam mi siwa ɗum yekkaade, so Allah jaaftu moon bannge. On njaaraama. Potno en arde gila subaka kono mataw en keɓanooki. Ndarde kadi banndiraaɓe fof yaafo on bannge. Eyi, jam kiirɗon Duɗal Ɓale Samba, on calminaama e kuuɓal, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Eyi, Ceerno Alassane Diallo, a salminaama, woodi ko min paami heen, ko min nganndaano. Minen kam min njahatno heen tan ko piiɗa ko. Min mbi fulɓe ko wuyɓe. Walla safar ko wuyɓe, eyi min paamaano. Eyi, a jaaraama, yo Allah newnu ɗo ganndal. A jaaraama, Seydi Diallo. Eyi, ma njaafoɗon ti, ma to won kaalowo ga en naane en haala muɗum. Pardon, accu mam gayno. E Ceerno Alseyni, ma njaafoɗa, mbimi haɗi mi jaabtaade, waɗi hitol mi itti ɗum. Haɗi mi jaabtaade ma, koye laawol ngonnomi. E ko yiɗnoɗo ƴeewde ko tonngumi heen ko seeɗa. Eyi, ɗo ne gasa won taw ko miijooji ɗiɗi njiiɓondirɗen ɗo enen e koye men. Woni hakkunde aaleega e meel. Hakkunde aaleega e meel woni aaleega o naani ɗum heen ko yiɗde firde innde wuro aaleega ngo. Ko addude innde aaleega ngo. Kono tigi e jaati ne gasa won taw ko ɗo meel ɗo, ɗum woni ɗo ɓe konnoo ɗo. Hay so ina woɗɗondiri, ne gasa won noon ɗo aaleega ɗo mbiɗen e hoore mum, taw fulɓe koɗin ɗoon. E sabu so tawii firo aaleega ngo hokki wonde eelaango baali, firti ko kamɓe koye maɓɓe ɓe koɗin ɗoon. E kono noon hare nde ɗo yannoo ɗo, njanngu wannoo ɗo, ko weendu meel ɗo woni, ko weendu meel ɗo e hoore mum wannoo njanngu. E kadi ko ɗoon foti wonde weendu meel ɗo, ko ɗoon foti wonde pullo araani, capaato araani. Ko ɗoon tigi foti wonde. Hippude ma. Eyi, ma njaafoɗon ti, ma to won kaalowo ga en naane en haala muɗum. Pardon, accu mam gayno. E Ceerno Alseyni, ma njaafoɗa, mbimi haɗi mi jaabtaade, waɗi hitol mi itti ɗum. Haɗi mi jaabtaade ma, koye laawol ngonnomi. E ko yiɗnoɗo ƴeewde ko tonngumi heen ko seeɗa. Eyi, ɗo ne gasa won taw ko miijooji ɗiɗi njiiɓondirɗen ɗo enen e koye men. Woni hakkunde aaleega e meel. Hakkunde aaleega e meel woni aaleega o naani ɗum heen ko yiɗde firde innde wuro aaleega ngo. Ko addude innde aaleega ngo. Kono tigi e jaati ne gasa won taw ko ɗo meel ɗo, ɗum woni ɗo ɓe konnoo ɗo. Hay so ina woɗɗondiri, ne gasa won noon ɗo aaleega ɗo mbiɗen e hoore mum, taw fulɓe koɗin ɗoon. E sabu so tawii firo aaleega ngo hokki wonde eelaango baali, firti ko kamɓe koye maɓɓe ɓe koɗin ɗoon. E kono noon hare nde ɗo yannoo ɗo, njanngu wannoo ɗo, ko weendu meel ɗo woni, ko weendu meel ɗo e hoore mum wannoo njanngu. E kadi ko ɗoon foti wonde weendu meel ɗo, ko ɗoon foti wonde pullo araani, capaato araani. Ko ɗoon tigi foti wonde. Hippude ma. E hay ɗoon kadi hol hamme, hol hoore weendu, kadi ko nduɗon weendu tigi wonata. Hol hamme, hol hoore weendu, ngol ɗon konngol kadi ko weendu meel ndu foti wonde. E Ramata hinnam, ɗo kay alaa e men, sabu mbi sikki ɗum ɗo ko waɗi ko wiyetee 1755. E o ndeen faade jooni, enen kay kala e men kaalɗo haala tan kono nanir, ɗum kay firti alaa e men fotaani arde heen. Ewa, hay gooto men wiyata mbi tawa. No waawi wiide noon ari haa yettiima nokku o. Ewa, kono firti ɗum ɗo ko enen fof poti heen. Ewa, sabu ko ɗum taarih, kaalo taarih noon jaggata ko e hakkunde sawru. Donc firti ko alaa e men mo jeyaa heen. Jogiiɗo heen humpito fof walla nani heen fof ne waawi haalde heen. Ewa, ne heewi noon geɗe ɗe ngannduɗaa ina peññina heen ko heewi. Ewa, kono tan wottaade wona ɗum woni loowdi mum. Ewa, en njiɗaa yaaññaade e ɗee ɗoon geɗe. Kono kam e jaati alaa e men jeyaa, alaa e men mo jeyaa ɗum. Enen fof poti heen. Ko yeewtere ngannduɗaa noddun hakkillaaji. Ewa, kadi so tawii yimɓe fof gooto fof addi heen hakkille mum, nden daña tan waawa tonngude ɗum ni. E sabu ne gasa wonde neɗɗo mo naniri o kaalanɗo mo o, ewa, taw won ko yejjiti walla taw won no haaldaani. Ewa, sabu hay kamɓe ni haalooɓe ɓe, so a hettiima ɓe, so tawii a wittii ɗiɗo walla tato, a tawa heen sahaaji jiyanɗe ɗen ceerti seeɗa. Ewa, tawa heen sahaaji o ene ñasira ga, o ene ñasira ga. Ɗum kam ko taarih o e noon. No Ceerno Yuusuf heewi wiide ni, kaaloowo taarih jaggata ko hakkunde sawru. Eyi, firti ko alaa e men mo jeyaa. Alaa e men kaaldoowo e jaati ine tawa, alaa, haaldata tan kono naniri. Eyi, jam Allah hiiri men, Duɗal Ɓaleejo Samba, en calminii men ko hono. Eyi, machallah, Ceerno Alassane, waɗi fayida no feewi. Waɗi fayida, machallah. Eyi, enen eɗen nana e daartol ngol. Kono kam, en keewaani ɗum namna tan haa ɓe ngannda ɗum humpito tan haa no haaniri ni, sikki alaa. Kono beeli ɗi kam, kañƴi fof e njottiima haa surtout no wiyde e leega ndu. Ndu weendu meel ndu. Jaafo ɗum heen, weendu meel. Weendu meel kam en ngaɗi gila da bun seeɗa ɗon haa toƴƴi. Ko weendu e leega ndu kadi en ngaɗi ɗon ko laawol gootol. Machallah, waɗi fayida. Marhaba. E machallah, yimre nde waɗi fayida. E bisimilla ma. Bisimilla ma. Yimɓe an koɓɓe ngoni. Eyi, Ceerno Alsana weltanaama seydi Diallo. Eyi. Jinnaaɓe ko toon tan koɗatno. Wallahi, nanan tan ndeno ɓe ndaara. Selam gorko mi meeɗi daarande mi yehi toon resa. Jooni noon o wi kerem nden, o wi kerem o toon no selbi, kerem meel no selbi. Jooni noon mataw gorko rewata ko weendu to ɓeyda e kerem e ndiyam. On calminaama. Ewa, Ceerno Alseyni, mi salmini on jimma fof. Ewa, jooni mbiɗa yiɗi hertinde ɗum seeɗa tan mi ƴeewa, haade yimɓe jogii jimol fof no waawi addude no mbiɗa ni. Ewa, kono a addat jimol ma noon, Ceerno. Ewa, min jogii jimol fof waawi addude noon, Ceerno Abdourahim, walla Ceerno Alhaji. Eyi, mbiɗa jogii ɗo jimol gootol tan, jimol ngol wonde njeenaari. Eyi, tawi gonɗo bannge senngo Mauritanie kam. Ewa, mbiɗa yiɗi yimineede ngol tan haa feewa, lelnira ngol no ngol lelori ni, kelmeendi maggol kanngol fof. Ewa, kadi taw ina lelori no foti leloraade ni. Ewa, jimol ngol ko njeenaari ndi ko 2000 kerdi. Ewa, jimol ngol ko jimol Caali Mbayla. Eyi, mbiɗa yiɗi yimineede ngol. Caali Mbayla, Caalel Mbayla. Ewa, kala jimanɗo mi ngol, lelnira ngol no ngol lelori ni. Ewa, kelme maggol fof, fewndi kelme ɗe. Ewa, taw kadi accaani heen hay dara. No lelnirten o ni. Ewa, mbiɗa jogini ɗum njeenaari bannge senngo Mauritanie. Mo wonaani senngo Mauritanie fof noon, yaafo. Mbiɗa waawi yimde tan kono anndi. Eyi, mi salmini onon kala. Ɗum woni jogiiɗen ɗo jooni, Caalel Mbayla. Eyi, o jogiiɗo yimre wonde kono waawi addude. Mais min kam ɗum ɗo ko mi yiɗi yimre ɗum, bannge Caali Mbayla. Ah, Ceerno Alsan. Hannde sinno Hawwa en ngonno ɗo e groupe he ma koye men Muus kay Maymun Ba. Mba yiɗi crédit ni. Alaa ɓeen, sinno ɓeen kay ngonno ɗo koye men muusata ni. Ɓeen kay sinno ɓeen ngonno mi haalta ɗum. Mi haalta ɗum. Hay so mi haali mbiyami ko kamɓe ɓe ngalaa heen. Eyi, taw mbiɗa anndi ɓeen kam. Ɓeen sinno ɓeen ngonno ɗo tawanno ceerti heen ɓooyi. Ɓeen laaɓa ɗum. Ɓeen kañumen kam ko faate dingiral kay. Ɓeen kay neɗɗo, so tawi neɗɗo ina yiɗi haɗde ɗumen crédit naatata ko geɗe goɗɗe kam, wonaa final kam. Eyi, ɓeen laaɓa ɗum. Maymun Ba en, Maymun Ba en, Ramata Dieng en walla Bambi Sarr en. Ah, ɓeen kay machallah. Ɓeen kay ɗon. Heddi noon ko final ne yaawi ɓorde haa maayi, so a accii tan accete. Kono ɓeen kam ne ngoni e dingiral nden laaɓa ɗum. Assalamu aleykum, Duɗal Ɓaleejo Sambo. On calminaama, on mbeltanaama. On naamnaama kadi ko jam ñalli ɗi ñalluɗon. Kadi on njeewnaama gila subaka duɗal ngal dañaaka telleede, kono hakkille e ɓernde fof ko heen woni, nde tawnoo ɓamtaare nana e duɗal he. En calminii fof, en njuuriima fof, gila e seerenɓe galle ɓe haa e almuɓɓe. On kala on mbeltanaama, kadi on ñaaganaama moƴƴere Allah, balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Ceernam Ceerno Alseyni Diallo waɗi fayida, machallah. Njimri ndi weli. Yo Allah jokku moƴƴere. A jam hiire mooɗon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tawteeɓe e Duɗal Ɓaleejo Sambo. Koofnaaɓe tedduɓe, ñaaganaama Geno jam moƴƴo. En calminii banndiraaɓe tawteeɓe ɗo, banndiraaɓe rewɓe, banndiraaɓe worɓe, mo woni e mon kala salminaama, innde mum e yettoode mum. Njetti banndiraaɓe woɗɓe ɗo jawgo juuro. Ceerno Alsan, mbeltiima no feewi, surtout ɗo to ngarɗaa, pullo araani, caɓaato araani. No lelnirɗaa ɗum ni ko noon tigi lelori. Kadi waɗi fayida no feewi, ɗum kam hannde en keɓaaki, wonti ñalloynoɗen, ngartirɗen koye paawngal. Ɗon anndi ko ɗo jooni jooni ngimmiɗen. Jooni jooni ngimmiɗen, tawi en camtori seeɗa. Ngonɗen e rewindaade, kala en ndewindima kam ko yawti ɗo e Duɗal Ɓaleejo Sambo fof, en ketti heen. Machallah, waɗi fayida no feewi. Ɗum noon en calminii fof, mbiya nguurndam juuti, yaada e cellal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam kirɗon, Duɗal Ɓaleejo Samba. Calminaama. Calminaama no fof potirɗon, on mbeltanaama kadi, machallah. E lowdi hannde ndi. En mbeltaniima Ceerno Alseyni Diallo. E ko noon ne kadi e seernaaɓe jippiiɓe heen ɓe fof, arɓe heen ɓe ngaddi heen balle muɗumen. En mbeltaniima kadi almuɓɓe fof. Machallah, en mbeltiima heen sanne. Kono mataw tan en ndañaano tawtoreede saanga nde yeewtere nde yahata nde. En mbi kadi konngol tokram wonde o jaaraama ngam suusnude almuɓɓe e hokkude ɗumen wellitaare e arde heen. Eeyi, hay so ni o araama no moƴƴi, eeyi, ngati kala garɗo, eeyi, jogii tan ko ɓeydol, inchallah, ɓeydol tan wonanta meɗen. Eeyi, ɗum noon, aade dingiral ngal deeƴi seeɗa, enen ne ngaren heen. Aade alaa ko dogata ɗo. Eeyi, mbiɗen, Pulaar ene wiya, so lekki ɓuraanima darnde, ittantaama naange. Holko ɗum yiɗi wiyde? Eeyi. Ɗum kam yiɗi wiyde tan neɗɗo waawaa rokkude ko alaa. Eeyi. Neɗɗo, anan ni, waawaa rokkude ko alaa. Eeyi, sabu so aɗa rokka huunde kam, yaa taw aɗa jogii ɗum, walla taw aɗa waawi ɗum. Eeyi. Kono mo anndaa ɗum ga, firti aan alaa ko ɗaminaa e ma. Par ce que aan a humpitaaki ɗum. Neɗɗo noon ko humpitaaki, walla a anndaa to fayaa to, a waawaa hollude neɗɗo laawol. A waawaa wiyde ko nii. Ɗum noon ko waawi wonde fof, kala bannge ɗo waawi ardude, ani, ɓaade tan aan, ani, a jogaaki, a waawaa ɗum rokkude. Eeyi, waawi rokkude tan ko ɗum jogii ɗum. Eeyi, mo jogaaki, waawaa ɗum rokkude. Eeyi, kam ko noon kam paamruɗen ɗum. Eeyi, ngol ɗo noon, ko konngol Pulaar ene wiya, "Pullo araani, capaato araani." Ngol kam en ɓooyi ɗum nande. Eeyi. Eeyi, te kadi no haaldaa ɗo nii, ko noon tan nanirten ɗum. Kala nde wiyaa noon, anani firti taw ken waɗi majjere. Eeyi. Après yimɓe mbiya noon. Eeyi, kono min kam ngol konngol meeɗaa welde mi. Eeyi, ngati mbeɗa anndi neɗɗo kam, kala tafɗo hoore mum wiyetee ƴeeŋtinta ko kaŋŋe. Eeyi, holno aamnorto haalpulareeɓe njaɓa wiyde ko hoye muɗumen ko wuyɓe? Ɗum waawaa wonde. Walla holno capaato darorto kañum wiya ko hoore muɗum ko gujjo? Ɗum waawaa wonde. Ɗum noon tafɗo hoore mum fof ƴeeŋtinta ko kaŋŋe. Haalpulaarɓe njaɓtaa wiyde koye maɓɓe keɓe, fulɓe njaɓtaa wiyde koye maɓɓe keɓe wuyɓe. Eeyi, ɗum konngol min kam gila ndeen ɗum sañoraaki min ɓe. Eeyi, waɗi sahaa, mbeɗa jooɗii mbeɗa wondi e sehilaaɓe am. Eeyi, jooni noon, walla tan mbiyen amin ngoni nder galle. Bon, wood garɗo. Eeyi, jooni noon sehil am jaajaawo gooto tan ari. Ma taw won ko waɗatnoo ni jayba makko tan, omo ɗum ni, omo yiiloo ga, omo yiiloo ga. O yiyaani tan. Wi, "Pullo tan capaato araani." Tan mbimi, "Ahaa, ay, ko nii foti wiyeede. Ko nii tigi foti wiyeede. Kono wonaa no yimɓe mbiyeten ni. Ani, pullo araani, capaato araani." Enen ko noon min, ko nii nganndirannoomi, nii nanirannoomi. Eeyi, kono noon gila ndeen, anani, ɗum welaani noppam ɗi tan. Eeyi, par ce que mbimi holno neɗɗo wiyata hoore muɗum kañum ko gujjo? Ɗum nannaaki. Eeyi, haa noon nanmi ngol ɗo konngol, wonani, mbimi ay ko nii foti wiyeede, ma taw yimɓe ko juumɓe. Eeyi, wiyetee ko pullo tan capaato araani. Te minen wonnooɓe ɗon ɓe fof kam, ani, ko min fulɓe mi yaaɓi, walla ko min tati tan ni min ngonnoo, min e joom suudam e kanko jaajaawo o. Eewa. Firti jooni ko fulɓe tan ngoni ɗoon, fotaani yahde. Ɗo kam jooni ne faamini, eeyi, alaa e amen nawoowo, omo anndi min nawta, omo anndi joom suudam nawta, omo anndi kanko o nawaani kaake makko. Te ko minen tan ngoni ɗo. Eewa, te min o ronki yiide ɗum. Ɗum haawi mo noon. O wi, "Pullo tan capaato araani." Ɗo jooni firti, o yiɗi wiide jooni ko capaato ƴettata, capaato ko kañum ƴettata. Eeyi. Kam neɗɗo kam wiyata hoore mum kam kañum ƴettata. Mais kanko jooni o yiɗi wiide ko capaato ƴettata. Par ce que, anani, ko fulɓe meeɓe ngoni ɗo. Ɗo jooni ne fammini, ɗo ne fammini oɗo bannge, jooni ne fammini. Ay, pullo tan capaato araani. Eeyi, e raɓɓikinaade kam, enen kam paamruɗen tan, ko nii foti wiyeede. Eeyi, gila ndeen kadi min, hankadi mi natti wiide pullo araani, capaato araani. Alaa, ngol konngol min natti wiide ɗum. Mbiyatmi ko pullo tan capaato araani. Firti jooni kam, pullo kam wujjataa. Eeyi, no tokara haalde ni e harmeeji men jeeɗiɗi, ɗum koko gila dawa dawi, eneni. Jooni noon firti so ƴettaama, won naattuɗo e meɗen, won garɗo naatti e meɗen, ko wonaa enen, ko kañum ƴetti. Eeyi, ɗum noon, on mbeltanaama Duɗal Ɓaleejo Samba. Allah nandi ko yejjidde ni. Ko jooni jimaama ko cifton ngol. Ko wonaa ɗum ko, machallah, hayso kam aɗa ene ridda ɗum, aɗa dogna ɗum hoore ma. Eeyi, kono kam noon dognirɗaa ni kam, en nanni no kaalɗaa ni, cañirɗaa ɗum, min ndeli, en ndeli tigi, en nani, en nanni, en faamni. Eeyi, ko goonga tigi wiide hoore mum ɗum kam welaani. Eeyi, kono heddi noon kadi gas wonde taw ko noon waano gila adan. Eeyi, jooni kam ko noon tan, en ƴeewat tan ko ɓuri heen sañaade fof. Eeyi, ɗum woni ko no mbiɗen ni tan. Ko faati e taarih, taarih wonaa huunde winndaande. Gila e ndeen, ene metti tan, goongɗinɗo ma 100% ene metti. Eeyi, ma wood biiru ni goɗɗo wiirni, goɗɗo wiirni, ene heewi, wiya, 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 wiya o. Eeyi, hankadi ko aan tan keɗotooɗo. Eeyi, ƴeewata hol heen ɗo ɓuri nannaade e bannge waawde faaminde renndo ngo. Eeyi, calminaama onon kala, on mbeltanaama. Calminaama Duɗal Ɓaleejo Samba, ñaaganaama Allah moƴƴere. Eeyi, hannde pulareeje mi keɓii heen ganndal ko min nganndaano. Nde wonnoo no mi cikkiranno firata, no firdetee ni ko noon taw wonaa noon ndeke. Eeyi, mi keɓii heen ganndal. Yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah nuurɗir ganndal kadi. Ewa, kadi mi keɓii jimɗi kadi, jimi belɗi, nde wonnoo ko ceerno yimata, kadi o yimata kadi ko ceerno. Mi waɗa min mbelamma, ewa, min mbaawata mi juurde mo kam. On njaaraama, yo Allah waɗan en moƴƴere. Eeyi, machallah, on calminaama, Duɗal Ɓaleejo Samba, on njuuraama. Kadi on mbeltanaama kaaltude weltaare, on ñaaganaama nguurndam juutɗam. Mataw ko wiyata ko en keɓaani ɗo naat, kono wonaa sago men. Mataw ko caɗeele noddirgel joginɗen hannde. Won ko peewnanɗen e maggel, nde tawnoo ngel jaɓaani ƴetti jeynge. Ko ɗum waɗi ngonɗen e feewnude ngel, kono hakkillam fof ina wonnoo ɗo no feewi, nde tawnoo yeewtere wonde faayiida yahannoo ɗo. Ceerno Alseyni Diallo, a weltanaama kaaltude weltaare, gila e jime ɗe haa e pulareeje ɗe fof waɗi faayiida. Hankadi kam ene wayno decci, mataw en dañaani fartaŋŋe hannde jeeyede heen, kono kam en mbeltiima no façon kala to weltaare tolnotonoo neɗɗo, en mbeltiima ɗum no tawruɗen galle o ni. Kadi eɗen ñaagoo Geno yo ɓeydan en ɗum. En calminii cakkitiiɗo woni ceerno men Alsane Abdoulaye Sow Boubacar Ousmane. Eeyi, jooni kam nana wayno hankadi no ceerno wii ni tan, hay numéro mo wii o ko goonga, o totti kam, kadi min mi nawiino ɗum toon. Eeyi, mataw koye mon pannoomi. Eeyi, kadi wonaa ɗum ko kono wiima ni tan, machallah. Jam waale men Duɗal Ɓaleejo Samba, Barke Waal toon. On calminaama e kuuɓal, on ñaaganaama Allah moƴƴere. En ndewni calminaali kala yeeso teddungal seeɗa men tedduɓe wonɓe ɗo ɓe. En tawi ɗo hono Ceerno Alassane Diallo, en kettiima kadi hono jeeyɗe ɗe o neldi ɗo ɗe. Inchallah, eɗen mbiya tan yo Allah hawridin en heen, inchallah. En mbeltaniima kadi denndaangal arɓe ɗo en hanki e toɓɓere fatunde e Pulaar e Pulareejo. Ɓurniima huunde yo huunde Ahmada. E Pulaar e Pulareejo e baɗaaɗe ɗo ɗe, machallah, hono ngal ɗo pulareewal. Pullo araani, capaato, pullo araani, capaato araani. E no Ceerno Alassane Djigo haadi, machallah, haalde ɗo ni, no musidɗo mum o wiiri ni. Eɗen paami kam no wiiri ni, machallah. Ko ɗon kadi ɓuri feewde, ɓuri feewde, inchallah. Ma njaafoɗon, en dañaani enen arde heen. Sabu ko en dirtinooɓe seeɗa tan, dañden weeyo, kono en ngonaano e ligne gila ndeen. Allah en dañiino hettaade ɗum, kono en dañaani artude heen. Ɗum noon yo Allah nuurɗin gannde ɗe tan, kadi jokken golle, inchallah.